Coftal-Ɓalli Men. Aissatou Ly tedduɓe ummo Aissatou mi salminima. a salminama ummo a jarama jonnitima konngol ngol a jarama tedduɓe on mbiyama fofo moon yewtere Coftal-Ɓalli Men. alet hande nde en kalat ko yowiti timmode kawguel manguel adunaru sukaɓe less duuɓi 17 Allemagne heeɓi desewal ngal hikka hono kono diɗɗe nayi Afrique tawama kawguel ngel hono jiiruɗon golle mabɓe ma en gar hen ɗo e seeɗe ma en kal kadi ko yowiti e caɗele teskaɗe e banggue pelle toppitiiɗe Fuku-koyngal yoga e leyɗe yeru Guinée Mali Burkina holko addi ɗe caɗele holko ñawdata ɗum hoɓɓe men Mamadou Fall Dieynaba Sow ma jaabo e namde men Mamadou a salminama. a salmitama Aissatou. yo anne Dieynaba a wiyama bisimilla ma. Abdoulaye Diallo anne a wiyama bisimilla ma e yewtere men. Aissatou Ly a salmitama jarama. yo eɗen kaani noon jokkodirde e biyeteɗo Amadou Major Diallo jayniyanke gonɗo to Guinée tedduɓe ko ɗum woni rewro yewtere nde bisimilla. onon wowɓe yebde Coftal-Ɓalli Men e hello Facebook e YouTube onon ne on mbiyama bisimilla heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbouya e Malang Sonko beltanama kawguel manguel adunaru fettoɓe bal less duuɓi 17 timmi aset hanki Allemagne hawi France caggal kawodiral gulngal eɗen mbawi wiide keɗoɗen Ibrahima Niang one artana hen ngal desewal mo kipmo Allemagne wonata lawol gaɗanal omo heɓa ɗum ngol ɗo o hiɓi ɗum koye dow kipmo France kawral ngal noon gasri koye kippo fof nanni loggi ɗiɗi kono koye faw fetta kipmo Allemagne nanni loggi nayyi e dow kipmo France nannuɗo loggi tati équipage nayo ummoriɗi leyɗele Afrique ko kipmo Mali ɓuri hen hollirde jambaragal e ngo Foolotiro saabu kipmo Mali woni palesire tataɓo addanimo hebde médaille o heeɓi ɗum noon caggal nde o heeɓi polgu e dow kipmo Argentine kipmo Maroc haadi ko timmal nayaɓal diiɗal Sénégal noon ƴettuɗo desawal e leyɗele Afrique e fiɗoɓe ɓe keɓani taw duuɓi 17 haadi ko to timmal jeetaɓal kipmo Burkina Faso hollirani tinnare sabu noon o haadi koye e timmal gaɗanal ngal Ibrahima Diarra fiɗowo e équipe mo Mali omo jeeya e fiɗoɓe ɓurɓe nannude loggi sabu o nanni loggi 5 e ngo Foolotiro équipe mo Allemagne lomtimo équipe mo Brésil e desawal ngal Ibrahima Niang Dakar RFI a jarama Ibrahima Niang Mamadou Fall kanko ñaawo haali ɗum diɗɗe nayi Afrique ene tawno hikka kawguel ngel Maroc Burkina Sénégal ha e Mali jikke noon mawɗe ene jogano e mabɓe holno kiisoriɗa jahangal diɗɗe Afrique ɗe toon e tawtorgol mabɓe ngel kawguel Mamadou. ene wawi wiyede wonde Afrique ene faɗano no feewi e ngal ɗo pottital hande noon so tawi Mali ari e tataɓol ngol place tataɓol ngol ɗum ɗon hollita wonde ko ha joni ɗaminare nde ene wiyano Afrique ene wawino ƴettude desewal ngal kono ha joni so en ƴeewi no ɗum leroriri ni Sénégal ina ɗaminano hen no feewi kono noon sa ƴeewi équipe mo ganduɗa ko kañum itti Sénégal woni France ko on ɗon e Allemagne jeehi ko ganduɗa ko ɗum woni e timmal ngal ha joni sa ƴeewi kadi no Allemagne kadi ƴettiri desewal ngal e timmal ngal kadi wona ina wawi kadi ɓe ganduɗa kañum France ɗum ɗo noon no hollita wonde ko Afrique ina faɗano no feewi hande noon cikkumi wonde ko no wiyetno ni tan ko faɗano ko en jaan ɗum no feewi saabu ɗum Afrique ina wawino ƴettude desewal ngal hande worti Mali kañum jaaɗo ha walla ƴettuɗo jonde tataɓel ngel Dieynaba Sénégal kañum jogui desewal Afrique sen wi fettoɓe bal less duuɓi 17 kañum haaɗi ko 8e de finale en ji Burkina kam yahani hay nokku ñaawi Burkina tinnaki koreji Ousseyni Tall ɓe tinnaki Mali kañum fadano ko ni mataw so wiyeteno favori horokkituno ko Sénégal Maroc kono hande Maroc
ƴetti France noon fooli kañum e France holko mbawɗa kañum fooli Sénégal holko mbawɗa wiide ɗon mate ko tawa ko France wawi Sénégal walla tan ko Sénégal kañum ene waɗi ko ganduɗa kañum haɗi ɗum ɓennude e 8e ɗi. ewo Aissata ko artude tan e ko kalɗen caggal pottal Sénégal e France France foldani Sénégal wawde ɗum sabu enen foof en daari pottal ngal en ƴeewi wattinɗo mata wonko mankuno tan woni biwuji ɗi te nannannoɗo ɓen bituji mum ɓurnen fawde yakare o jeenoko e ngal ɗon potital ɗum tagi hunde yaari banggue ɗum foof e wadde noon ɓe tinnima ɓe jaada ha tirobi ɗum tagi 8e ɓe kaari de mbi 8e kaɗɗen de 8e kadde kono min kam Mali sah bettimi par ce que gila ne fuɗɗino nde min joni noon Moudou Fall ne wi hakkille mum e Mali min mbeɗa wi hakkille mum koye Sénégal e Maroc. Mali tinnima ɓe jeehi ay pottal mabɓe e France ɓe tinninom seeɗa ɓe mbawno ɓennude kamɓe kam ɓe mbawno ƴettude coupe o walla kamɓe jaaha kam hay final kono ɗum fof e wadde noon ɓe ƴetti 3e place o hayso woni kam ene mbawa wiide en beltima no hannirta ni kono en mbawi tan wuuri kono rufani par ce que ko mondial woni ɗo enen gandi enen foof leyɗele Afrique no mbayi e coupe du monde ko hunde tan eɗen teska hen tan ko hunde nana yaara yeeso so jii hay mawɓe Maroc no waɗi hen Nigéria Ghana ɗon foof ko yeru sabu ko wayno mondial kawguel manguel adunaru Maroc voilà ɗum kam eɗen gowi yaade toon eɗen gowi kadi artirde deese kono kam Sénégal hamni hen sa woni kam coupe d'Afrique a woni gardiɗo e nder donde ma woni Afrique moƴƴanno kam ko an e Afrique naɓe yaduɓe kam an kam keeɗa yeeso mabɓe kono so wayini hen ma en ɗamintoɓe tan lawol gongol kono nanɗon tan. Abdoulaye an mate Mali hande to yettiɗo aɗa soynino ɗum toon. eyi kay Aissatu sabu si a ƴeewi ina ɗaminano leyɗe Afrique sabu Nigéria e Ghana kamɓe ɓurɗi ƴettude ngal desewal e dongre Afrique kamɓe ɓe tawanoka e ngal kawguel kono min kam komi ɗaminino Mali woɗɗo yaha ƴetta desewal ngal ko waɗi sabu no Mali ɗum woni laaɓi 6 Mali ina tawe te so a ƴeewi kadi no feewi leyɗe Afrique naje gonga ɗi darima no feewi kono kam ɗe wawno woɗɗoyade Mali sabu sa ƴeewi Nigéria e Ghana hande na e ngol leyɗe Afrique fuɗɗi ƴettude ngal desewal mi sikku tan Mali sa ƴeewi hakkunde Mali e France Mali no wawno yaade ha ka timmal ka final sabu en jii en fof en jii no kawno kawral ngal yaari goto e fettoɓe Mali heɓuno boɗewal Mali no wawno folude on ñan nde ñande kippu mo France sa ƴeewi kadi équipe Afrique ñaje ɗe ko Mali e Maroc hawri ka neɓal timmoɗe ka demi final eyo ɗum kadi ko sa daari goto wawi yaade kono kam sikkude Mali no wawno woɗɗo yaade walla kam Mali Maroc walla Mali e Sénégal Afrique ko Sénégal e Maroc woni kamɓe kawruno ka timmal hakko ka timmal Foolotiro adunankor kano kono kamɓe ɗiɗo goto no fotno haade ha ka ɗiɗaɓal timmoɗon demi final Maroc kañum ne haaɗi ko quart de final ene woodi Abdoulaye heeɗiɓe ɓe ne gaddi jiyanɗe mumen e toɓɓere nde keɗoɗen garta hikka kam Afrique kam ina fonno ƴettude ngel ɗo kawgel sabi ɗum ɓe mbayri ƴettude ngel gila e Nigéria hitande 2015 hayti woni ko ngol woni lawol gaddanol Mali yaade jaaɓi ha tirde walla teskede ɗum e kawgel sukaɓe ɓe dañani duuɓi 17 Afrique wona hesɓe kawgel ngel hayso ɓe dañani hikka kam sukaɓe Afrique naɓe ene gowi woɗɗoyde hen Kolamin Diallo eɗen heɓuno yakar e Maroc kañumma Sénégal e Mali en yahi ha e lawol Sénégal ɓe welsindike ɓe markali français ɓe ɓen gagnoriɓe penalty yi Mali ɗo kamɓe kadi ko wakaza ɓe yahi ɗo ha kayno ɗen ɓe gagnoto ɗon
kamɓe kadi ɓe ronki gañade ɗon kono noon hiɓe weltana ɓe wakkilike moƴƴa ko ɓe yahi ha ka demi final inchallahu si ɓe wakkilike lowre aroyore nden wasata heɓoyen yahoɓe ha final adden kuppon ma équipe aji Afrique fof jani équipe aji men fof tati ɗi fof ko France ittiɗi si wonana France ina gasa Afrique naɓe he mbawi yetto ha final Mali kam fi Argentine mo gandanɗa hoore ma ko équipe dariɗo darde tinde tiɗɗo guiɗo moɗon Hoseni Tall jooɗiɗo Dakar leydi meɗen Afrique yii hoore muɗum hen Mali e waɗi golle waɗugam fulla e fayda e fay soɓe dañi ƴettude kawgue ngen won médaille ji ɗi ɓe wartirani Afrique e médaille de bronze ɓe heeɓi médaille ji ko watta ɗiɗi deuxiéme meilleur victoire e meilleur joueur ko Mali ƴetti. Hoseni Tall a weltanama kankone moni heedi banggue technique to o haali wonde Afrique e yo Mali heeɓi jonde tataɓe nde kadi fettoɓe mum balɗiɗo dokkama raya ɗum woni Hamidou Makalou kanko heeɓi bal kalis pettowo bal kadi biyeteɗo Ibrahima Diarra heeɓi paɗel walla faɗo kalis ɗum woni meilleur buteur et deuxième meilleur buteur et deuxième meilleur joueur ɗum noon kadi ko fartangue wonande Afrique Dieynaba fartangue mawɗo kadi ko hollirde tan sukaɓeɓe nane e jaɓɓal batgal fayida par ce que sa yi sukaɓe ma ne mbaɗa ko waɗi fayida aɗa ɗaminoyi ɗon e duuɓi ɗiɗi tati garoji football ma ene yaara yeeso par ce que foof koye sukaɓe fuɗɗorto sa ƴeewi Diarra ko waɗi e compétition ko hunde mawde ɗum saabino noɗo saaha yimɓe ne poti wattude maɓe hakkille te jogo e ɗaminare saahaji goɗɗi ma wod no wayi oɗo Mamadou Fall so Sénégal haɗano wiccima ene wayno baɗo hoɗo Amara ene wawno hebde ko way noon Mamadou ko gonga tigui aɗa andi Amara Diouf hay sa ƴeewi ni ñanden nde Sénégal fettanno e bal e ɓeɗo ganduɗa kañum goni France naɓe entraîneur makko haalino ɗum o wi Amara ɗo jurno ɗo taw koyɗe ɗe hankadi ɗe nangatanno o wimo yo rokkuma hay soko mintaji nogas o naata so o lijjita ko ganduɗa ko ɗum woni caɗele ɗe kono noon aɗa andi wonɗo tolnoɗa e ko ganduɗa ko ɗum woni barmande wadde ko carriére ma o poɗɗa ƴewde yesso saabu ɗum entraîneur o ina wawno accude mo naata kono so naati so tawi kadi o lijjitani en caɗele men ɗe kadi kono janggo ko fati e batte barmande nde ko hunde nde ganduɗa ene wawi rewde makko ha carriére makko bona kono noon sa ƴeewi no mbirɗa ni ko noon aɗa andi Afrique en ngala caɗele e batte sukaɓe ko fati e batte futkoyngel addunankore saabu ɗum sa ƴeewi ko tagui ina wiya ɗamminare ina wonno e leyɗel Afrique e ngal ɗo dental woni sa ƴeewi leydi ɓurdi ƴettude décerne ko ganduɗa ko ɗum woni Afrique ko Afrique ko Nigéria ɗum noon hande ko ɗum tagui Afrique foof ina falano kono noon hande mbiya tan wonde ko Amara Diouf barmande nde addanimo caɗele kono sowona ɗum omo soynatano ɗo woɗɗi o wawno Sénégal foof caɗele kay non ko ɗo mi woni mi jarani e elto mo Sénégal saabu ko kippu mbiya Amara Diouf ko gonga so heeɓi barmande na kanko tan woni fettoɓe ɓe hande soɓe wi kippu tan c'est vrai ko gonga mo wawi wallitade adda ballal makko ha kippo jaara yesso kono si tawi en ƴetta yakare men fof fawe ɗo Amara Diouf ɗum kay ala wawatade elto carrière waddatake e potital gotal voilà c'est ça elton sa ñonno makko elton fota suuto ɗin kongi eyo a jarama Abdoulaye en payat e helloɗimo yewtere nde ɗum woni caɗele teskade e yoga e pelle toppitiiɗe Fuku-koyngal to mari hoorejo fedde FEGUIFOOT Mamadou Touré ene soka kaso to Burkina ne lundal ene waɗi e o saaha hakkunde Lazare Bansé hoorejo fedde FPS e ɓe o ardi to Guinée yontere ƴaɓɓine nde konor noddino batu beela hoorejo keso FEGUIFOOT ene suuɓe kono ha ɗo noon ɗin wotiji mbaɗani en keɗotto Mamadou Dionga Siba waɗani en hen jangtore
nde mojobere salinde wotugol ina wonde e feddeyankeɓe 42 ko haali ɓe woota ko tawde ngungomu sariya noddirtengo commission recours folluno hoorejo maɓɓe on Mathurin Bangoura tawdede ɗe woote sabu sariya hino nangunomo fewde o laaminode e fedde lato ballon noddirtende ligue professionnel ko ɗum waɗi e nder 61 haanoɓe wotudeɓen ko 23 wonno ko nooti kono tawi ko ma ko fanɗi wo 31 noto no sariya on holliri noon. Nous, membres statutaires, réunis au sein... menen feddiyankoɓe wonɓe e nde mojobere G47 min 42 min yeƴƴintini hakkil hooreɓe leydi ɓen e meɗen landi follugol ngu goomu sariya wiyetengu commission de recours sabu angal mbawdi janngugol faama sariyaji fédération on CAF on e FIFA on. De la CAF et de la FIFA. Ba Marco Ibrahima Sori no noddire secrétaire général ko faransire o kippu nodditeɗo Afia e hoorejo orgal o ɗaɓɓowo laamu Bouba Sampil hino hollude mettu ɓernde ko ɗe woote laataki kon. So yiɓe arani no woodi kaɓe tip no hulɓini ko woni feƴƴide lagine ko directeur FIFA on inneteɗo Gerson on ɗon hewta lagine janggo si Allah lan ɗon jaɓi kono ro waɗanaymo rapport kayuma e commission électorale de recours ɓe ndaara ɓe tawa ko honnum duwa waɗede hoore baɗol lagine o. ɓiɓɓe Guinée ɗuuɗuɓe hino huli wotangal dental FIFA yaggin Guinée wonno hitande 2002. Mamadou Dionga Siba Conakry, RFI. Jarama Mamadou Dionga Siba noon ene wayno toon to Guinée noon o hunde nde jiiɓima o haali ɗum nulaɗo FIFA ene tawno toon o waɗi ni kuccodiral e janiyankoɓe ɓe kayne o holli kulhuli ene joga hoto ɗum battinni e janggo football o janggo Fuku-koyngal toon to Guinée kano o ma fuɗɗo ñande 13 lewru aroru Guinée ene hani hawdirde ni e Cameroun ñande 15 ɓuru mati Guinée ene wawi wasde jeyede e kano so tawi fedde mum darnaka. Mamadou Fall eyyi ina wawi sabu ɗum goomu ngu ganduɗa ko kañum halfini ko fati batte Fuku-koyngal aduna o foof woni FIFA e ina wonde kadi goomu halfini ngu Afrique woni CAF kañumen foof jewtidi kaldi wonde so tawi caɗele ɗe jittaka ha joni e ko fati batte fédération mo Guinée eɓe mbawi wasde tawede e ko ganduɗa ko kañum woni coupe d'Afrique o kono noon won hen noon won hen kabaruji puɗɗiɗi yaltude kollitoji wonɗe oɗo saaha noon yewtere waɗama ha ɓe puɗɗima famodirde hade noon ɓe coupe d'Afrique o fuɗɗade ena wawi ɓe pamodira caɗele ɗe guitte dow fédération mo Guinée. Dieynaba an holno jiruɗa ɗum mate aɗa sikki ɗo e coupe d'Afrique ne fuɗɗoto woɗɗani natti woɗɗude mate ɗo e nden aɗa sikki fédération ene wawi darnede si tawi darnaka kadi so Guinée jeyaka e kawniral ngal holno wayata. mais sikkani Guinée so ma welsido ha wasa jeyede e ngal ɗon kawdiral e oɗo saaha no mbayi ɗum heblonade ni ko hunde hamnide nde fotano waɗede par ce que ɓe potano yettade ɗo henna hande FIFA wona FIFA fonno yattonne réglunoɓe caɗele mabɓe wona CAF ɓe ponno ko safrude ɗum e nder mabɓe koye mabɓe ni taw FIFA ummaki en yaha toon par ce que kamɓe poti safran ɗum koye mabɓe jodde kon kono so yi ha hande ko ma waɗe menacé wiye ɓe jeetake kan walla o ngala fédération FIFA ne nela délégation waɗa déplacé ne yaha Guinée ene soofi e hakkude mabɓe kamɓe e koye mabɓe kamɓe ponno ɗum safrude ƴeewe ɓe mbawa jeeyde puttal ngal sabu so FIFA walla kan so ƴetti CAF so ƴetti tal wiɓe jeetake hen par ce que ɓe ngala fédération mbawi wasa jeeyede hen par ce que ko waɗi ko kuule ɗe galɗa koko lelna ko ɗum e ɗum jogotoɗa mbawa jeeyede hen wona a waɗi qualifié tan aɗa jeeya hen ɗum noon sa réglani caɗele ma guila idan a yi ha oɗo saaha yimɓe keddi tan ko timmani ni hay mbawi ni lebbi ko paaɗene kano ko yettima ɗum noon kam kono maɓe mbaɗ cikkumi kam maɓe mbaɗ foof haɓe mbawa jeeyede e oɗo kan sikkani so ɓe belsino ha ɓe mbasa jeeyede e oɗo coupe d'Afrique mo paaɗen. Abdoulaye anne ko woni yande ma hen eyyi ko haale tan taw aysat ɗum no hawni sanne no Dieynaba wir noon sikka ɓe wersinoto ha toon saabu sa ƴeewi haalinani ka garɗiɗi konnguli ma ko leyɗe Afrique naaje hirnague tati wono Guinée Mali Burkina kono kadi te jittu Sénégal kadi hebnono ɗe caɗele hitande ujunaji ɗiɗi e jeetati mi faala ɗe jeetati kono mi sikku ɗum laabaka e Afrique hande wiye Guinée
tawaka e kanon ko saabi ɗum sabu hakkunde maɓɓe famodiral heɓaka ɗum weyɗani tawaka e Afrique par ce que hande no Dieynaba wino na FIFA woni fedde aduna en kor toppitinde gueɗe fuku-koyngal arta ɓamta kala ko fati fuku-koyngal leydi Guinée ala ko fédération ni fedde toppitinde gueɗe fuku-koyngal nder leydi ndi foti sabu ko ɗoni fandare mayre foti toppitade darade sembinde darde mum gam fuku-koyngal leydi ndi yara yeeso hande si wiyama Guinée tawaka sababuji ɗi nani haray ɗum no hawni no hersini musikka noon sabu Mamadou Fall no wi noon kabaruji goɗɗi fuɗɗike yaltude wondema ñande jeeɗiɗi lewru go'a ɓuru tumbodiral walla mbiyen jonde heɓoto gam ɓe suɓa ardotoɗo fédération mo Guinée ɗamini ɓe heɓay ɓe nanodiral heɓoto ase feradam tan acteur aji ɗi foof poti rendude guila journaliste kala dillowo to banggue fuku-koyngal hande Guinée foti ummade safra ɗeɗo caɗele guila law non ne wodi yo so diwi Guinée noon hankkadi Abdoulaye en payat kawodire baɗɗe to Europe ganda holto gadortoɗa so tawi ko Premier League o Angleterre so France mi acci konngol artema eyyi Aissatou ko adi foof en jahat taw walla mbiyen Ligue 1 Ligue arano e France ñalawma sappo ena ɓiire eyyi ko noon hande alet o PSG fooli Le Havre loggi ɗiɗi e ndigga Monaco kañum pi Montpellier loggi ɗiɗi e ndigga si jamdi nogay fawi silmaji 45 Marseille hawrat e Rennes hanki aset o Lens fooli Lyon loggi tati ɗiɗi Nantes wawi Nice loggol paten ko Angleterre ñalawma sappo ena ɓiire hande Liverpool fooli Fulham loggi nayyi e tati ɗo e silmaji 30 Manchester City ma kawrude e Tottenham hanki aset to Arsenal wawi Wolverhampton loggi ɗiɗi e gotol Burnley wawi Sheffield United loggi 5 e ndiga Newcastle fooli Manchester United loggol e ndiga Nottingham Forest puis Everton mo Idrissa Gana Gueye mo Idrissa Gana Gueye loggol ndiga Ligue des Champions woni kawgel yowitingel équipe uji ɗi Europe ko fati ñalawma jaɓire e alarba yawtuɗo o koni woniri njaltuɗi ɗi Benfica e Inter kippu kala heeɓi loggi tati Arsenal fooli e ko musi Lens mo Nampalys Mendy loggi 6 e ndiga Real Madrid fooli Naples mo Victor Osimhen nigérenajo loggi 4 e ɗiɗi Bayern Munich e Copenhague hay kippu goto nadano loggol Barça Braga e Union Berlin kippu kala nadi loggol e talata on Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé Newcastle kippu kala waɗi loggol Barcelone fooli Porto loggi ɗiɗi e gotol Manchester City fooli Leipzig eyyi loggi tati e ɗiɗi Dortmund fooli Milan loggi tati e gotol caggal nde ɓe tawi kam maɓɓe Atlético Atlético Madrid eyyi fooli walla mbiyen pi Feyenoord loggi tati e gotol noon Abdoulaye ne waɗi fayida en keɗoto ha hande haala fuku-koyngal ko hediri min e wakkatuji heewani kono kartal kesal addama ɗum woni kartal orange wiyama joni so petto balo waɗi faute walla waɗi woni ko waɗi ko e nder dingiral ngal ene hasi totte kartal ngal yalta minute aji 10 silmaji 10 arta ɗum onon holno jiiruɗon ɗum no daɓɓiki noon tan mbason junnude eyyi ɗon noon aɗani ko hunde foof kala ko jiiɗa tan wonɗo fuɗɗori ɗum ɗon sa ƴeewi tarikhu football o ina wayi kono jila e hitande ujunaji 2 won arbitre mo ganduɗa ko katanke molanaɗo anda e aduna o foof woni ɓiɗɗo Italie biteɗo Colina ko kañum adduno ndeɗon miijore nde o adduni miijorde nde o fawi ɗum noon hankkadi ina ƴeewe tan ha hikka wiya ma ɗum ƴeewe kono noon min cikkannomi ko ɗum noon dal mi wondani hen wona feere sabu ɗum aɗa andi football woni fuku-koyngal wonko yaari hande mbiya guitta neɗɗo o jooɗo o natta kadi o kadi ene jiiɓi no fewi ene wanni ɗum e yiyane ma dal nannaki ene weñi carton dal ko neɗɗo waɗata wona jaune walla wona rouge kono ay cartal ne fawe hakkude heɓani to yetta he ga mi
mi famani ɗum so ene wona jomum yaltine fodde minute aji sappo wayno basket ni ko basket jigi par ce que basket ɗe jogui temps kewɗo jomum yaltane natta mais football joni kami jonnama yeru Aissatou équipe goto si tawi e nder silmaji sappo e nder silmaji sappo pettoɓe joyo heeɓi ɗen carte hono ɗum mi yarata c'est vrai que sa daari ko gonga no mi ha ƴeewen daare min toppirta ha ƴeewen oɗon mbiya mbaɗɗum essaye Afrique tan heeɗiɓe ko ɗum ɓuddi yewtere me min jetti on heɗogol mon lobbol min jetti hoɓɓe men Mamadou Fall Dieynaba Sow hay Abdoulaye Diallo fof jettama min jetti kadi heɗɓe karallagal ngal Sara Doumbia Malang Sonko e heɗɓe Facebook o kala jolaɗo hettade yo naati lowre fe toɓɓere RFI toɓɓere fere amma Facebook amma YouTube ɗum noon min dokki on aadi tan e yontere arore yewtere wonde Coftal-Ɓalli on mbiyama on jarama tedduɓe